Ko honno école innete ka Pulaar, si ɗa anndi? École e Pulaar? Mbel ko faltuɗaa kon? Bon, ɗon haray tigi tigi mi En gollira e ordinateur, en gollira e téléphone. Ko honno ka Pulaar clavier innete, clavier ka winndirtee ɗon? Clavier ɗum ko clavier woni ɗon ko computer ko winndirtee ɗon. Computer ma ka téléphone, voilà, clavier ko clavier tun. Bon, tigi to gaynanta hoore mum, ɗa woyi wonde ɗo are ɗa mari million ji. Kono ya anndu a gaynanta hoore ma. Ko si a yiɗi ɗe mujibe ɗo no waɗa ko fii no fotten, c'est-à-dire pottal wona hakkunde men, piiji goo no toon ko min Boubacar mo wata an ar yani ɗa waawi, ma goɗɗo goo no waawi, jonnindiren. Rap, pap, pap, pap. A wano haray no mbirta on noon, si a nodditi sukaaɓe ɓen, a nodditi hellifaaɓe ɓen, a nodditi haray aflamɓe ɓen, ma kadi fewtana kadi sagata ɓen. Haray noon eɗen woni ɗo hannde e sagata men gooto, annda hoore ma ɓe Bergamo ɓen. Haray noon hiɗon anndi rowani ko kamɓe nodditino en ka mullere e yiino golle maɓɓe ɗen. Oɗo himo tawa noon annda hoore ma e ɓen waɗuɓe ɗen golle, kon ko yiɗon ɗon, annda hoore ma kumpital no feƴƴina, Pinal Média no feƴƴina, min miɗo feƴƴina, haray ɗum ɗon fof ko kamɓe hikkanino en yeeso. Musidɗo, a jaaraama. On jaaraama, haray on salminaama, lanndo so tawi ko jam woni e mooɗon, menen haray ko jam tun. Awa, haray ɗa, ɓe annda, fii ɓe anndaama ɓen, ko honno inneteɗaa e ko honto e ka meɗen? Haray ko Aboubacry Siddiq Diallo, wonande anndunooɓe lan ɓe, wano so inni Abidjan, hino no winndi ɗo, hara hiɓe anndi. Bisimilla, Abidjan, mbeɗa anndi ko Bergamo hoɗuɗaa? Ouais, Bergamo. Toon, a ari haa ɗo. Naam. Ko honɗum woni sombo ko addu maa ka, e ko honno yiɗɗaa ñallal ngal? Bon, haray ko fête ɓantal fii Fuuta Jalon addi men ɗo. Donc, ñallal ngal kadi haray feƴƴiri no haaniri, parce que bon, ɓe linti ɗo piiji buy ko nanno hari men anndaano e fii mum, fii birji maɓɓe ɗin. Donc, projet année passée on, kono ɓe feƴƴirno, e donc, haray welo welo waɗi, ñaamaama kadi, fijaama, jalaama, yimɓe ɓen fuɗɗaama e seedede ɗo e mum. Donc, haray journée o weli quoi. Bisimilla. Ko honno innata musidɓe men, hoore ma pottitiiɓe ɗe mojoɓe ɗo, hiɗen anndi ɗo hannde an a yii, min mi yii, hay sina enen janɗunooɓe Lagine ɓe, ngara ko janɗuɓe ka jannari ɓen, en yii moodi, en yii ɗo Fuuta, Fuutaaki ɗo e gooto, ko mawɓe annda hoore ma e rewɓe, waɗuɓe ngara, waɗuɓe leppi, waɗuɓe puuto, ɗi Allah sappo ɗi ɗe ga. Ko honno e sensation waɗanma, waɗuma an, ko honno yirɗa ɗum ɗo, e ko honɗum kadi wasiyotoɗa musidɓe men annda hoore ma hara ɓe delfi ɓettagol mojoɓe ɗe? Donc, hare ɗo na ko ɗuuɗi ɓeydetee ɗon, parce que ɗo on tigi anndu gooto gaynanta hoore mum. Ɗa woyi wonde ɗo are ɗa mari million ji, kono ya anndu a gaynanta hoore ma. Ko si a yiɗi ɗe mujibe ɗo no waɗa ko fii no fotten, c'est-à-dire pottal wona hakkunde men, piiji goo no toon ko min Boubacar mo wata an ar yani ɗa waawi, ma goɗɗo goo no waawi, jonnindiren junngo. Donc haray kala annduɗo ko mujibere woni, haray meɗen tori on tigi yo geru o ɓado, o naata, o windo, parce que no wondi e important. No wondi e important ko diina, no wondi e important kadi fii anndindirgol, parce que nda waawi arde ɗo wano mooɓondiral goo no waɗee ɗo. A yiya ɗo yimɓe gasa ɓe a yiyaali ɓe haa hannde. Wano min, par exemple, hannde mi kotiraawo am mo mi yiyaali giba 2010. Donc, haray ɗum ɗon tun tawno la welti. Donc, min salondiri ɗo, min fiji, min jali comme avant, quoi. Ok. Donc, hara on fof iɗon tora yandi kala annduɗo ko mujubere woni yo hara yo naatu. Parce que ko piyum wondu ko important. Naɓa en kun en fof yeeso. Anndi toon gooto gaynata. Non. On nani gooto gaynata, jooni nen en ndaara kan kadi si tawi no woni nokku gootun kun o gaynata. Ɓay o haali ɗo Pular laaɓungal, en anndi ko Pullo. Min lantoma ɗo toɓɓere wootere ka Pular, min ndaara an kadi faamu maa ngun ko haa ka honto ngu haaɗi. Naam. Min lantoma ko pijanɗa hoore ma ko rewɗi technologie ɗin. Hannde hannde, ka jamaanu meɗen fewndi ɗo, en gollira e ordinateur, en gollira e téléphone. Ko honno ka Pular clavier innete, clavier ka winndirtee ɗo? Clavier ɗum ko clavier woni ɗon ko computer ko winndirtee ɗon. Computer ma ka téléphone, voilà, clavier ko clavier tun. Bon, tigi tigi mo atama inde landi ɗon, kono la wa inde kono windir ɗum. Windir ɗum. Donc, ha, koko windirte, kono inde mum, ɓayde andi ka français, inde mum ɗo mi annda tigi tigi, kono min ko wano mi lanma inde are ko windir ɗum. Ok. No wayno ara inde mum nden no toon, donc ɗum ɗon min mi faami ɗon. Ok. Jooni cippoɗen ka ɓuri hoyde ɗon. Naam. Aɗa hewde ka clavier, aɗa hewde ka ordinateur, ka école rewata. Naam. Ko honno école innete ka Pulaar, si ɗa anndi? École e Pulaar? Mbel ko faltuɗa kon? Bon, ɗon haray tigi tigi mi faltaaki ɗon, donc. A naɓanino jannde Alqur'aana ka? Naam. Ko honno ton innete? Ɓen ma ɓe naɓi mo? Jannde. Ka duɗal. Ka duɗal. Ay, ka duɗal janngete ga? Duɗal, way, way. Ok. Awa haray mi accanan ɗon kadi réponse on, o wakkilike parce que o junni miijo haa o jaabi ko honno école innde, école no inne ka duɗal. Haray clavier ko mi lanndi kon, mi adorata ordinateur on, haray ordinateur no inne forgirde. Fii ɓe anndaa ɓen, haray on faltoto, so tawi kadi on nani ɗo, hiɗo waawi winndude kadi ɓanngi non fii yo on maandito. Haray ordinateur no inne ka pular forgirde. Clavier on no inne tappirgal, haray ko ɗon tappata, anndanɗaa hoore ma fii ya falto information ji ma ɗin. Donc haray ordinateur no inne forgirde, clavier on no inne tappirgal. École on no haalira mo mari goonga no inne duɗal. Haray a jaaraama, min anndi onon Bergamo hiɗo wakkili ka senngo ka pular. E musidɓe men wonɓe toon ɓen hiɗon eti, a jaaraama, meɗen rewa e ma hiwro musidɓe men woni ɓe Bergamo. Haray onon kadi on jaaraama, on salminaama, haray yo Allah ɓeydu golle ɗen, okkoren ko faalɗen kon en fof naɓa en yeeso. Haray ɗon weltana Ariane, haray en saa'i kadi so Allah jaɓi. En e saa'i so Allah jaɓi, musidɓe yiɓɓe, remen tun Allah sankay, ɓay ko yeeso weli, en e saa'i so Allah jaɓi.